jamhire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma aljuma hawri ko 12 lewru décembre hitan ujunaji 25 habruji moɗon ndemgal Pulaar angiɗoɗon ko toon to Washington tugnadi kadi ko reporter toon to Fox News joni 12 républicain jante makko kanko biyeteɗo Cibroy ɗum noon ko wallude démocrate en beele proposition ko fate oɗo assurance médical gummiɗo makko ene continue wodde ɗo e duuɓi tati garoji toon to Los Angeles tugnadi kadi e jamiroje juge goto ɓe mbi won kala garde national gonɗo toon to Californie surtout toon to Los Angeles yo yaltu ko yacci ko adi altine garoɗo o habruji men international ma en guiɗor toon to Sénégal tugnadi kadi ko windata Dakar actualité hono kanko Ousmane Sonko o dañi wonde ko dossier makko contre Mame Mbaye Niang parti diffamation beele no uddite wiide ministre makko de justice wonde won élément ji kesi ɓe dañi hen habruji men international cakkitoɗen ko toon to Iran e tugnadi kadi ko yalti toon e BBC hono debbo suko debbo goto jogornoɗo warede ɗeɗo balɗe sibabude kañum horum waɗi gorko mum e wani o yaafama ɗum noon o oppama kanko toɗɗen ko jokkodirde Tidiane Niang joɗiniɗen toon to Nouakchott o wawa rokkuden ko joginen ko fate coftal balɗe ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal hande min mbaɗata noon e ñalawma aljuma 12 lewru décembre hitan ujunaji 25 ma en gartu joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mon gonɗen joni ko waktuji 10 ɗo e Mason toon to Los Angeles ɓe goni joni ko waktuji 7 toon to Dakar ko 3h du matin toon to Tehran ɓe goni ko 6h40 suba habruji mon e ɗemgal Pulaar bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mon ɗum noon binɗen gardinde titre uji men guiɗoɗen ko toon to Washington tugnadi kadi ko Fox News windi en winda kadi e journal biyeteɗo MS zone mbi wonde ko kamɓe sud représentant ji taw ko républicain ji ɗum noon wonɓe oversight committee ɓe goni koye fewnitade oɗo saha joni pour takkude bonande hono kanko ancien président Bill Clinton e jumsude makko Hillary Clinton sibabu mum ɓeɗon noddede kañum koyemen yo ngar cetto ko fate haalluji kalteɗo e kanko Jeffrey Epstein noon ko milliardaire ko New York najo kono ko tumaɗo ɗo saha joni kañum hoore mum wonde kane yayatno sukaɓe rewɓe pour wondude worɓe e kadi ene wayno ko ɗi photoji kewɗe jaltude joni ne holle honon kanko ancien président Bill Clinton e kanko kadi Donald Trump kanko hoore makko wonde Jeffrey Epstein ko wawi wonde fof en wayno ko kamɓe département justice ɓe jogui tan ko ha ñande 19 lewru décembre pour yaltinde kala kayitaji ɗum noon ko vidéo ji mum e lettre ji mum e photo ji mum parti Jeffrey Epstein oɗo saha joni noon koɓe fuɗɗiɓe salade seeɗa kono noon ko wawi wonde fof en wayno ko kamɓe républicain ji ko kamɓe dogno pour wiide wonde ko oɗo saha joni il faut ɓe nodda hono kanko ancien président Bill Clinton e kanko hoore makko Hillary Clinton pour namdademo holno kanko Jeffrey Epstein hol business aji ɗi waddanno e ɓeɗo sukaɓe rewɓe takkawmo yeeya ha hande toon to Washington tugnadi kadi e ko yalti e journal biyeteɗo Newsweek hono kanko Cibroy ɗum noon ko républicain jeyaɗo toon to Texas kañum hoore mum ko sarɗiyanke e wayno o wawi kanko hoore mum addude toon to proposition ɗum noon ko mbiyata facture toon to congrès ɗum noon oɗon facture kadi ne wayni ko kene ɓuura au moins yimɓe 11 neɗɗo taw ko sarɗiyankoɓe républicain ji nde ene wayno jantiri e makko ɗum ɗo oɗon proposition ene ko wiide mabɓe kadi ko yidde dartinde kala gueɗe baɗeteɗe oɗo saha joni ko fate immigration ɗum noon ko yimɓe nangueteɓe ɓe yimɓe déporteɓe ɓe ko wawi wonde fof ene wiide mabɓe kadi ɗum ɗo so dartinama ɓe dartina ɗum ɗo ha ƴeewe no wayata par ce que gueɗe ɗeɓe kaali ɓe mbi wonde ko ɗiɗo probléme uji immigration fof so jiyama hande hawnaki ko ene waɗi ko won laabi ɗi poɗɗi rewede ɗi ganduɗa yimɓe wonɓe ɗo henne walla yimɓe ɗaɓɓoɓe hebde kayitaji Amérique ɗiɗon laabi ndewa ɗum noon ɗum koɓe mbiyata ɗum noon wayni ko ɗiɗon laabi ha kamɓe sarɗiyankoɓe ɗum noon ko démocrate e républicain ji fof ɓe mbawa nandirde ɗiɗon laabi kadi ɓe mbawa réglude ɗeɗon caɗele ko ɓuuri hewde kadi e caɗele ɗe ɓe kaali ɗo oɗo saha joni ko visa ji H1B ɗum noon ko visa ji ganduɗa compagnie ji mawɗi ne kutoro ɗum pour addude ingénieur uji walla yimɓe joguiɓe karallagal ittuɗum caggal leydi addude men ɗo e nder ko au moins ken famɗi fof ken wona 100 ujunere visa taw H1B kañumen koyemen ko jaɓaɗi ɗo en kono noon wayno ko sibabude kanko Donald Trump har nde wonni oɗo saha joni ko ɓuuri hewde ɗiɗon visa ji o dartini ɗum ɗo fof noon kadi kamɓe républicain e kamɓe démocrate eɓe jantodiri kadi pour wiide wonde oɗo saha joni caɗele immigration ɗe ɓe goni kanko administration makko kanko Donald Trump ɗe wawata ɗo haɓata joni waɗi battane bonɗe wonande kadi business aji walla wonande kadi hay ngaalu leydi ndi
sabu won liggeeji kewɗi ɗi ganduɗa en compagnie ji kutortono ko yimɓe ummotoɓe caggal leydi ɗin compagnie ji joni natti jogade ɗen liggoyaji et surtout kadi oɗo saha joni ɓuuri tampude ko yimɓe joguiɓe guese walla yimɓe joguiɓe dammiri ko en gaynaka e yimɓe joguiɓe kadi awoɓe ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ko ɓuuri teskitede hen ko yimɓe ummotoɓe caggal leydi ɗum ko mbiyata immigré ji ko kañumen kewno liggade hen ko way wonde fof oɗo bill so tawi o jaɓama so ɓenni toon Sénégal kanko Donald Trump ala ko wawi hen wawa wasi singinde ɗum pour watta ɗum loi siftin ɗon tan loi kadi ma woote ma waɗe débat toon to suudu représentant ji woote toon caggal mum yaha toon to Sénat so yeehi toon to Sénat woote toon so ummima toon to Sénat kadi artire to suudu représentant ji ɗum woni jaɓama so jaɓama woni nawe to président singinde ɗum wonta ɗum wonti han kadi loi donc wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko proposition gommiɗo to kamɓe républicain ji surtout kan e gardugol makko kanko Chip Roy jeyade toon to Texas. Habaruji men États-Unis hande tugnade kadi ko wummi toon to ABC News hono kanko Kilma Abrego Garcia oɗo ñalawma haljuma hande en wayno ko ñalli kanko hoore makko koye liberté makko ɗum woni ko goppaɗo ɗum noon ko ari ko caggal ñande alhamis ɓen ɗo hono juge goto fédéral gonɗo toon to Maryland hono kanko biyeteɗo Paul Akini nde o haali o wi wonde ko guila ñande kanko Abrego Garcia nde o nanga toon o nawa toon to El Salvador e tawa kadi wonde kanko hoore makko nawgol makko toon to El Salvador ko jumri wonno o artira kono emani ko guila nden hono kamɓe laamu ngu eɓen continue nangudemo nangugol mabɓe kadi ala fof yamirore wonde hen ko wawi wonde fof en wani ko kanko ñawo o kadi o wi wonde ko oɗo saha joni e wonde ko sibabude kanko Kilmar Abrego Garcia ala yamirore umminode toon to immigration fawande makko wonde kanko hoore makko foti yaltine leydi laamu ngu wawa yaltindemo leydi États-Unis ko ɗum waɗi kanko avocat makko kanko biyeteɗo Sandoval o wi wonde ne wayno ko oɗo saha joni ɓe ɗamini wonde ko kanko Abrego Garcia ɓurɗo neɗɗo fof tampude e kala yimɓe immigré ji gonɗuɗo en sibabu nde laamu continue rewde muɗum ha nakoma o jogo kadi garantie ji kala ko ganduɗa kene wallamo hisde o wawa kadi joɗade ɗo e États-Unis ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde mbiɗen ni kanko Kilmar Abrego Garcia o déporteno ko toon to El Salvador o yaade ken wona 250 neɗɗo ko noon caggal mum laamu ngu teskiti wi wonde ko baɗɗo erreur kanko hoore makko fotani nawede toon ɗum noon ko caggal nde avocat ji makko gulliti en wayno kadi ɓe kamɓe laamu ngu ɓe kutori kadi ñawoyre baɗunode makko walla gueɗe ɗe takkaɗe guila hitande ujunaji ɗi 19 wiide wonde ko kanko Kilmar o jenno ko yimɓe bandiji nawoɓe sukaɓe rewɓe en taccini ɗumen frontiére uji kono noon ndeɗo ñawore ne wayno ko ɗum ɗon kadi kanko Kilmar o wi wona gonga e nder hitande ujunaji ɗi 19 kanko hoore makko ne wayno ko immigration salinoma kayitaji makko kono noon en wayno ko ala yamirore waɗannode makko on foti yaltine leydi ko ɗum waɗi donc kanko juge oɗo en fédéral biyeteɗo Paul Akini o wi wonde ko alay saago e nder ñawore makko nde waɗi kene wona 35 o wi wonde ko alay saago Abrego Garcia woppi tawde ala ko fawno e makko pour mo yaltine leydi ndi hande habaruji men toon to États-Unis tumnade kadi ko yalti hono toon to Californie juge goto fédéral yamiri wonde ko administration Donald Trump yoɓe guittu kala gardeji gonnoɗi toon keddinoɗo toon to Los Angeles yoɓe jaltini ɓen toon kanko juge o rokkiɓe ko ha ñande altini pour kala gardeji gonnoɗi toon e jalta toon ɗum noon kadi ko message mo ganduɗa gummiɗo kanko juge fédéral biyeteɗo Charles Brewer no ene wayno wi wonde ko garde national gonɗo toon o ene wayno ko garde national gonɗo toon to Californie surtout toon to Los Angeles o foti wonde koye jimade gouverneur de Californie o salima heɗade toon justification ngaji hono kamɓe ministére to priide ko fate justice leydi ɗiɗo garduji poti wonde koye jimade kanko président Donald Trump ɗum noon o wi wonde ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en kanko hoore makko yamiri alay saago ɓe gummo toon ko adi altini siftindon tan ɗum ɗo fof ko gueɗe jeeteɗe no waɗa o ɗoddumo no fof kamɓe juge fédéraux ɓe jaaha ɓe mbaɗa ñawore mabɓe kono noon ñawore nde so yeehi toon to cour d'appel sale walla cour d'appel jaɓa kono to yaha toon to cour suprême ene wona wonan Donald Trump ko wawi wonde fof wonde ko décision mo kanko oɗo juge o ƴefti ñande Allah ɓen ɗo ko hunde lamde wiide wonde ko kanko président mo États-Unis yo joggo contrôle garde national wonoɓe état ji oy ɗum ko hunde yaɓɓude kuuɗe kadi ko hunde wonande forani wonde ay ɗum noon kadi hen fof dartine donc ene woni ko ɗum woni caggal muɗum hono kanko gouverneur mo Californie o weltima e oɗo décision no fewi et surtout kadi ko hunde nde waɓe tan o toon contre Donald Trump siftinoon tan kanko woni oɗo saha joni ɗaminaɗo ne wona nomade démocrate mo cuɓi pour yo won candidat e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeetati pour ɗaɓɓude ardade e leydi États-Unis habaruji men États-Unis cekkitortoɗen ha hande ko toon to Washington
ɗum noon turnade kadi ko winda e journal biyeteɗo ABC News hande hono républicain ji kewɗe nene puɗɗi oɗo sa joni wasde ɗoftade mo kanko Mike Johnson yantude démocrate en pour vote beele oɗo assistance médical jeeyaɗa e Obamacare mo mbiyata aka beele mi wawa continde wodde ɗum noon koye duuɓi tati garoji ɗi ɗum noon e wayno ko kamɓe républicain surtout kanko konngol makko kanko Mike Johnson ɗum noon ko surtout ene tawde ko Donald Trump kañum hoore mum gueɗe ɗi yimmata ɗo oɗo dumunno fof pour wiide kala ko woni Obamacare yo itti ɗum noon kala hayso ittaka yo dartine ɗum woni kanko Mike Johnson ko cellinoɗo ɗum ɗon o wi wonde ko alay saago kamɓe républicain ɓe daña kamɓe koye mabɓe plan mabɓe taw ko assurance mo ganduɗa eɓe mbawi wadde ɗum plan ene lomto Obamacare républicain nayi wonno kono oɗo sa joni limama kene wona 11 républicain fuɗɗima wiide wonde révoltine wi wonde ko alay saago ɓe janta e démocrate ɓe balla ɗumen beele proposition oɗo assurance Obamacare beele ne mbawa opére continue won ɗon ɗo e duuɓi tati garoji ɗum ɗo fof noon e wayno so tawi oɗo Obamacare walla oɗo assistance médical o wotanaka ene wayno ko kene ɓuura million ngaji nogas neɗɗo taw ko américain ji ma tampo sibabude jogade assurance ɗum noon ko ɗum woni oɗo sa joni kamɓe républicain ji ɓe goni contre kanko Mike Johnson yamirore makko e yidde makko kadi pour plan mo jogori wiide wonde mo adda e surtout kadi salade kan plan démocrate ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Mike Johnson o wi wonde ko adi 24 décembre hawnaki maɓe puɗɗo yiide plan mo yiide propose ɗum kanko Mike Johnson. Habaruji men international giɗeɗen ko toon to Sénégal tumnade kadi ko winda e journal Dakar ono kanko Badara Gadiaga ene wayno o yalti hande oɗo aljuma e kaso ɗum noon o yalti ko wiyo e konngol makko wi wonde o yalti caggal nde o mofta toon kene wona 154 ñalawma ɗum noon kadi moftugol makko ene wayno o wi wonde ko kanko ko dahaɗo taw ko politique dahimo o wi noon o wi wonde ene wayno ko pellital makko hande waylake o wi kadi ene wayno ko o wi pour makko justice il faut tan wooda donc ala justice pour ɓeeɗo walla pour ɓeeɗo o haali hen kadi o yetti hen sernaɓe o yetti hen kadi société civile surtout artiste uji o yetti hen kadi avocat ji makko e presse sénégalaise o haali o yetti kadi ene wayno ko yimɓe joguiɓe gardingu toon to kasoji to ado won tonde kanko Badara Gadiaga o wi wonde ko Mawfoti Dianiyankoɓe balɗe garoji o wawa yaññade dumunna ko waɗi toon to kasoto siftinde on tan ko kanko Badara Gadiaga o yalti ko hande aljuma kono noon e wayno hande ko denaɗo o woni ko contrôle judiciaire donc ene wayno ko e nder contrôle judiciaire mo waɗa o jawo électronique ene waɗa e koyngal makko e kadi ko biyaɗo oto yaltu galle makko tuggi 9h jamma ha yettanma 7h suba ko kaɗaɗo kadi yaltude Dakar so tawi o heɓani autorisation ɗum ɗon noon sifti noon kanko Badara Gadiaga ay wayno ko neɗɗo TFM wonno kadi ko émission goto mo waddanno émission o kadi waddanno koye goto e yimɓe Pastef kono nde konngudi affaire Ousmane Sonko ari hen kamɓe ɗiɗi fof ɓe convoca kanko o nanga o noppa on biyeteɗo Amadou Ba kañum ko député Pastef donc ko sibabu nde ɗeɗon jewto nanguira ko wawi wonde fof ene wayno oɗo ñalama hande o yalti kanko Badara Gadiaga toon to Sénégal hande tumnade kadi ko winda hande to Dakar actualité ono kanko ministre toppitide ko fate justice pendant ko woni toon to assemblée hanki o haali o wi wonde ko dossier partuɗo e kanko Ousmane Sonko ko takkano diffamation taw ko rindinomo e goto biyeteɗo Mame Mbaye Niang ɗum noon ko kañum hoore wonno ko ministre e laamu Macky Sall ene wayno ko oɗon dossier koko uddita famni kadi yimɓe tawnoɓe toon to assemblée ko Ousmane Sonko kañum hoore mumen wayno ko ñaaguima justice leydi ndi pour yo uddiɗo oɗon dossier e konngol makko kadi wi wonde ko ha ande tumnade Ousmane Sonko walla avocat ji mum ko kaali ɓe mbi wonde koɓe dañi élément ji kesi pour ko woni sababu oɗo dossier uddite donc siftinde on tan ko Cour suprême kamɓe toon to Sénégal ko kamɓe mbanno confirmation pour ko tawnoɗo kañum hoore mum ko tooñi Cour suprême wanno ɗum confirmé ko ñande lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi donc ene wayno ko nden woni ko kamɓe Cour suprême ɓe confirme wonde ko condamnama e oɗon saaha kene wona lebbi jeegom toon e kaso ene wonde kene wona 200 millions francs CFA ɗum noon ko pour yoɓa hono Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko noon e wayno kañum hoore mum haalino wi ko ɓooyi wi wonde ko continue rewde oɗo dossier par ce que il faut ɗo dossier uddite siftinde on tan oɗo dossier so udditama so tawi kanko Ousmane Sonko tawama wonde ko ene wayno o toñani ɗum firti wonde ko kala ko haalete ɗo en pour haddemo wonde candidat hitande ujunnaje ɗiɗi
nogas jene dum ko samminte kono ko woni fof ha nek ko liri ma yenten tadu ko kambe justice nguddisi odon dossier donc odon dossier sud sam kadi ma rutto ton to cour suprême siftin ton tan ko cour suprême kanyum woru mu ko kanyum wadi confirmation ko benni ko pour widi ko nyaawore fawnonde makko de kanko Ousmane Sonko de nyaawore ko nyaadum nyaawore ko dum woni ko gasi andaka non holko kambe cour suprême ko bun jogori fewji ten siftin don tan kadi kango e der haaluji makko kango Ousmane Sonko o feli non fe cour suprême o feli ni kadi nyaawobe hewbe wonbe ton tonto département justice wiide makko o sibabude ko kanyum ko min goni ko contre makko ko ay on fo andaka hol élément ji kesidi o jogi kanko Ousmane Sonko pour ha ken wawolde odo dossier uddita odo sa joni donc way on fof ko ay on fof kalleji jani yankoji divinen funen batten hagille odo dossier ne surtout fate harima ko contre kanko Mambay Niang siftin don tan ko Mambay Niang kanyum horum gonno do misre lam makasal odo sa joni wona Sénégal woni khabruji men international cekitoten ko tonto Iran tumnadi kadi ko winda ton e journal BBC News samedi hande dum non ko nyalawma ngoni ton to Iran wan ko suko debbo goto takanodo e hitan ujinaji dide sappo jeres o wari gorko makko dum non fonno warete en wayno odo nyalawma hande o pama ton pa non ko ciagal de kambe koye mabbe kambe famille gorko de be jabi yebede iddiye dum non kadi de be jabi kadi hedade hono organisation ngaji toppiti ko faati haqqina maade pour wonde ko odo so debbo biete de golli ko kan jaro dubi nogas joyi odo sa joni en wayno gorko mo taka mo wari ko tampinodum e tumnana hande soir mabe kanko o resa ko mo yara dubi sappo e tumnana hande soir mo be kali kan o resa ko mo yara dubi sappo e didi resno mo goddendi ko nay wani ko ndo ya hebi dubi sappo tato do jibini ciukulel gorel o jibini ciukulel gorel e non tumnan non ko be kali mbiye hitandu e lewru me hitan ujunaji didi sappo jeetas taw kanko war mako yar dubi sappo jeetas jomgal makko fimu pigal bongal fi kadi fi cugulel makko gorel ngel jaarno ngel onon sa dubi joyi bandirabe selabe heddotobe radio sarman jukudni Tidiane Niang joni o roken ko jugni ene cioftal balle Tidiane Niang bismillah jowol sare sembe sare hambe gran wuro samba gela jeeji jowol to yimbe fof yiide yummay baba hono adermo nakshate gardugol ceerno Polel Sow be tintina besgu jowol nabe tawtebe do lamorgo leydi Mauritanie nakshot hay amatoruji cioftal balle hono kippu jowol futsal nyalawmo jango ma arte dingiral Inter Arena ngam potal mabbe dimmal hakkunde mabbe kippu jingue sanga waktuji 17 woni 17h GMT hono adermo nakshot en tintina besgu jowol nabe tawtebe do e nakshot hay amatoruji cioftal balle ndem mbawata arde nyalawmo jango 7 lewru décembre ngam sembinde équipe jowol mo futsal potal mabbe hakkunde mabbe équipe jingue 17h GMT to Inter Arena waddani sidema sada sifi communiqué o ko Mahmoud Sirif Touré Rayhan Niang ardibe kumpital ader mo nakshot jam hira mon musibbe tedduɓe hettiyankoɓe halirde radio Sare gadorɗen kabaruji men coftal balli koye nder leydi Mauritanie jencudi championnat Ouagadougou hitandu ujunnaji ɗe nogas joyi hitandu ujunnaji ɗe nogas jeegom Inter Arena futsal ki yiide hande kippu gori kañum heeɓi fartange yesso kippu Williams logui jeeɗiɗi ndig jogonturu kañum heeɓi polgue yesso kippu Kalignor logui joyi logol gotol testay kañum heeɓi polgue yesso kippu Tulel logol gotol e ndiga kippu Artou kañum heewdirno kippu Gorlak potal ngal way gasir ko ɗeki 4 partout championnat foot hitande ujunnaji ɗe nogas joyi hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom ñalawma janggo ñalngu ɗimo woni deuxiéme journée so woni 15h GMT kippu Dawlel ma hiwdere kippu Liksayb 15h40 GMT Sinthiane Diama ma jabbo kippu Dubango 16h20 GMT Tekan ma hiwdere kippu Mbagne 17h GMT derby hakkunde jingue kippu Jowol 17h40 GMT kippu Falakome ma hiwdere kippu Saye 18h20 GMT kippu Ndiorol ma hiwdere kippu Thidé 19h GMT
GMT Sorimalema Jabbo Kippu Chalgu 19h40 GMT Bogue Escal ma hiwdir Kippu Rinjaw 20h20 GMT Bogue Bas ma hiwdir Kippu Hayrambar Potel Saket nyalamu jango championnat foot soni 21h GMT Ganki Jeri ma hiwdir Kippu Garlol championnat mo leydi Mauritanie Super 2 9e journée ki hida hande to stade Cheikh Boydi Inter Nouakchott kanyum hiwdirno équipe ASC Pompier ko ASC Pompier wa hebde polgu logidi logol gotol logi ASC Pompier waya dudum ko bitedo Cheikh Jabira à la 41e minute et bitedo Hassan Mahmoud 45e minute réduction Inter Nouakchott waya dudum ko bitedo Adam Diallo 82e minute nyalamu jango aset 9e journée wadi potite didi fo joueur ko 16h GMT to stade municipal mo Tarik FC Zaidan ma hiwdir Kippu KDFC hajum fatendi don bay to stade olympique mo Nouakchott 16h GMT FC Tabrak Zain ma jabbo Kippu ASC Zandrim Info Sport nyalamo hande yubbini ko fate trophée meilleur joueur hitandu junnaji de nogas nay hitandu junnaji de nogas joy do leydi Mauritanie ko fate debbo burdo wawde fettu taw ko jouoto ciagalede ko hokka dum ko bitedo Takko Jabira meilleur joueur ko fate étranger joueur championnat mo leydi Mauritanie hitandu junnaji de nogas nay hitandu junnaji de nogas joy hokka dum ko Eric Diomandé ko fate révélation championnat mo leydi Mauritanie Super 2 hokka dum ko bitedo Ahmed Bilal ko fate meilleur entraîneur hokka dum ko Nganje Diop fate meilleur gardien hokka dum ko bitedo Abdourahmane Sall joueur noto Nouakchott King on garde fédération mo leydi Mauritanie Ahmed Yaya hebi trophée o do ruwar meilleur joueuse do nder leydi Mauritanie ko bitedo Leila hokka dum hajum fate ndi don badi meilleur joueur ko fate championnat mo leydi Mauritanie hokka dum ko Cheikhna Semega joueur noto KDFC kanyum woni meilleur buteur championnat mo leydi Jordanie ma en garte fate trophée ji kedidi e waktuji men paadi jencude championnat ji dunde Europe gadorden ko championnat mo leydi France potel avancé nyalawmo hande Angers kanyum hebi polge yeso Kippu Nantes loginay logol gotol championnat mo leydi Espagne match avancé nyalawmo hande Kippu Gérone kanyum hebi polge yeso Kippu Real Sociedad logidi logol gotol championnat mo leydi Allemagne match avancé nyalawmo hande Union Berlin kanyum hebi polge yeso Kippu RB Leipzig logitete logol gotol nyalawmo jam gadorden ko championnat mo leydi France Ligue 1 woni 16h GMT Rennes ma hiwdir Kippu Brest 18h GMT Metz ma jabbo Paris Saint-Germain 20h05 GMT Paris FC ma hiwdir Kippu Toulouse championnat mo leydi Espagne pottitte nyalawmo jango aset woni 20h GMT Getafe ma hiwdir Kippu Espanyol Barcelone 17h30 GMT FC Barcelone to Camp Nou ma hiwdir Kippu Osasuna hajum fatendi don baji woni 13h GMT nyalawmo jango Atletico Madrid ma hiwdir Kippu Valence championnat mo leydi Angleterre pottitte nyalawmo jango so woni 17h30 GMT Berlin ma hiwdir Kippu Fulham 15h GMT Chelsea ma hiwdir Kippu Everton tomi noddamo mami arzude coupe du monde dum do ko hal Karim Benzema nyalawmo hanki jokodiral makko e jayinde l'équipe Karim Benzema holliti so noddamo équipe nationale mo leydi France ma arzude coupe du monde hitande ujunnaji de nogas e jeegom kabruji men coftal bali ko do kaade en calmini hettiyankobe haalirde radio wolto mbawi wonde fo bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji min jogon noon hande ɗemgal Pular yawɗon ñalawma aljuma 12 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi gasi ha laaɓi en jetti Tijane Niang joɗiniɗo en toon to Nouakchott ballowo en ko fate coftal ɓalli en jefti kadi directeur programme radio Jowol Sare Foutangue Diaw ɓen balluno en hande rendinde habruji meɗen e ɗemgal Pular ɗum noon en mbaali jaam ha jankore on jarama.